أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بندرا بجول بأمين بيون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من شامني ون من جوري ون من ياقني ون الله جود بلد مجد بطن إن شامني جنار من شر من شر أحمد الجان Alpha Muhammad Suleiman ba do illegal men killin kar galne meden samosa cher en bima yo Allah rokke judde balde e modjude batten yo Allah rokke rontinde gide ngurnama taw ala ndar bi hurmat ar rasul. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am, mi salmit mam anta ngoto, mi salmit en mam ka dendangal julo mon, wa ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika lahu. Na'am, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na'am, ma jaral ni nyaganda am de min kare min nyagani ma den den dangal juldo mon, wa ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika lahu. Na'am, mu jarande yo hubtiden den dangal juldo fof. Na'am, kala do way wonde mo nendu den diine. Na'am, e mo nendu den sago e diine he. Na'am, ko nyaganda am ko min kare min nyagani mo dum den dangal juldo kadi bi onon. Na'am, mo nendu den sago e diine he. Na'am, den sago e diine he. Yo Allah wadde en dum ene fof. Na'am, yo Allah addu jam e den dangal juldo fodo ngoni. Na'am, yalla du jama dendangal julbe fodo ngodi. Naam, yalla ustane musibaji di. Naam, musibaji lamu, musibaji dine, e musibaji kala do way wonde. Yalla dandu en dido musibaji. Naam, ha jofte musibaji bokku haramen. Hmm, bokku haramen, bokku ko hewde. Naam, hewbe harmube dum won bokku haram. Naam, bokku firtaari haus encore ko suudu. Naam, suudu e kol kambe ko suudu le kol en harmi. Naam, bokku firata non e France ko hewi. Naam, samane sombe boko haram. Hmm, kam buri hewde harmube sabu ko be jahar ko wona e diine hande. Naam, wona e diine jango. Tic, wona e jihad hande. Naam, wona e jihad baawo jango. Tic, wiyata be jaha e diine. Hmm, walla be jaha e jihad ko mo anda ko be jahata ko. Mm -hmm, walla mo faamaani taarikh Nigeria. Naam, dum do ko ngutu e do ngutu. Tic, boko haram wona diine nyaawiran deftere Allah. Hmm, nyaa jihad mabbe do wona jihad Allah. Naam, ala fo e gol wala ande sallam de wari noga su joy wala jeegom de ala fo do tay wuro no worno tan defti rewbe mudum yaade hen. Naam, jihad jogi ko sardi. Hmm, wana mi wala matam wadi. Naam, gila non to mawdo mabbe to kudaado ma Allah hudo gila e bone laden. Naam, Usman bon laden wana bone, wana bel laden ko bone laden. Gila on do fuddori do on ko ngutu mudum e tubu ko wana yiddo dum Islam. Sindo mo yinno al Islam kanko bone laden. Naam, ko bonni ko e ko bonta jawdele ko o manta dum julbe en janga hen guru e ekolaji e fofof ken balitoro kono mana jettude kay fodde kono gade wadde uluf. Naam, ujunaji ujunaji yimbe. Hmm, en kodi. Naam, julbe hefedo fo en kodi hen. Naam, bonna wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha maro. Hmm, jangani Qur'an mar mari bon sopad hol to neddo wiyata bele laden yahata ko e jam. Naam, walla yahata ko e diine. Naam, walla boko haram sona taw ko bemdo. Naam, walla mo anda. Tic, walla mo anda ko be jahata. Naam, fodde ganduɗo famata ba. Hmm, wonne andi be jahane diine. Tic, ko be jahata ko kay wona diine ko belantaji fitaji mabbe. Naam, hol to yimɓe tawata temet tati debbo walla shaban yahata debbo ene école. Hmm, yoɓe yahata babira mabɓe soɓe cuusi. Tic, hol ko paye école. Naam, hade mabɓe yahde école ɓe difto ɓiɓe janamɓe. Hmm, yoɓe jahata babiraɓe ɓiɓe. Tic, tawi koɓe warɓe. Naam, Islam wonan welama tan mi yodo kefer. Naam, walla mi yodo tan wela wonan dum ko bawni Muhammad el kufa en qatalhum Allah an yufun be wodo kudabe. Naam, tawobe yibe en jogi almube en janga. Hmm, ciero mudum en jodi njaga kirsa be woy sa windi talkur. Tic, walla woy sa yon dabo. Naam, dum ko hala to yodo be men ore men doga dina kay be bamta dina. Naam, wona almube jango be kay be kirsa walla seram be kirsa. Naam, ha yo neɗɗo wattu hakkille yimɓe yo mbattu hakkillaji. Mm, kala kaɗa haala e yimɓe haal gonga. Mm -hmm, boko haram en gona e diine hannde. No, gona e diine janggo. No, ñawirani diine. No, ganda diine. No, saka ñawira diine. Koɓe harmuɓe kamɓe fof noɓe potiri ala o ala o. Tic, ko mbaɗa ko kadi koko harmi. No, golle mabɓe ɗe kadi ko karmuɗe.
wonaato sharia wonaato sunna wonaato qur'an wonaato aada wonaato bid'a boko haram ko harmi tan so tawi anda kambe yobe boko haram ko julbe en mad diine madan diine fado mena mi hala ma fodo ngannu ko afami gulen le general ujuku tampiri fulbe lorri dumen yago boko won ko liyetna wonno ko angal ter be ngaddo dum kam jagle ndi woni president ko pullo ko hakkunde fulbe e leji baleji di ko dum woni bonne nigeria gontono sa anda wala din l'islam gonton din l'islam ko en ton gel cheikh omar reton gel sokoto din l'islam medan umade nigeria boko ram wona julbe hande yo gona julbe jango ko ma juro tan ko be jaara ko wala mo anda ko on sikara dum be nyawran din l'islam ala foy golo anas sallam mi yeta yimbe ngari en dip so rewbe janam ben jaade hen jihad jogi ko lasli jogi ko sardi afami wona min jetti mo tan mi ben ullu no badni mi medan wadede haylawul gotul so taybe kelinoma kay be ngani nigeria wala kanu wala lagos ko woni hen jumaaji en wona temedde jumaaji e jumaaji yobe ken noddu nanko wala wuro wango temedde jeedi di wala temedde e juma e jama ngon noddu nanko wasana de mudum saka be janay mudum yo yimbe be neddo yobe tinu yobe dentu neddo so anda won tan yo wi anda kono wiide kay hande ko boko haram en gone l'islam ko ben be nyaawara hande l'islam hande be nyaawara be jibinaka l'islam saka be nyaawal l'islam be ganda l'islam saka be nyaawal l'islam hamadou kufay be ko fasigebe ben ko hono yazid ibnu muawiya ten hirsino be sayna alhasan alhusaynabe ben ko ben hamadou kufay so tagi limte kay fasigeji ko be gimbe woto mbela tan majjira koy mudumen ngona ngona gando ha ngayna ngona ada halani himbe ko allawi e ko majji halama en weli himbe fu en kedo min hedi rajo mi anda kalo e ko boko haram en hande ko ben jaw ben gone diina ben nyawra l'islam ben nyawra l'islam ti halama ko mujji en o hada ko hala zamanu kala zamanu mo jaggi cikara mara ko mo tawa o bonir halama ko boko haram en hande ko bedo nyawra l'islam e so wujji jom ben ben gona l'islam yam hado an bido ko be l'islam wala godum won han ka anda non yago bu ko won ciagal mudum presidaji nay ngari kany fogo fulbi yago bu won libirum ko murtada mirfai muhammad non general murtada mirfai muhammad o libi yago bu ko won on libidum non o gollo joni o muhammad bukhari non on libi on woni tar non on lami labi didi afami na cheikh sagari na quoi pour la mime be do fokk presidaji be do fokk presidaji julbe kambe hefere be ngurti julbe keddan moy na be puddi waylade ko uba sanjo o do lafo ngewni ko bagal laji wadu o uba sanjo mo yeta don ya o bagal laji wadu ko o fewjani julbe fewjani fulbe nigerianabe so don kala tidde ngande kallo afami na ndo fe ndo wala woppudi on bonne fulbe godorok jonno tan ko jon atande ko on wadi malde na gagni kanko hebi daw jodi e be pe julbe mbar julbe ko politique wondo wana jihadi to nganda ngande muhammad bukhari lami labidi na julbe ne sira ko lami gele yagobu go wonta faadu yaten do mankar duubi chaban jegum ko sedo sada mankar foko julbe lami wono garo be boko haram no woni jul ha mayde bondo rondo dum o samar bullaten woni mawdo hefrebe on kudaado on won yazid ibn abi sufyan yazid ibn muawiya ron ko banno julbe ko wono badi wadde ko abdul malik ibn marwan na ko wadi e julbe ko dum kanko bonne laade no wadi so tay fasiga ne yewé kay muhammadul kufa ko safa na yewete bonde e fasigeji na ngirabe so be njidi ko be hefre wala ko be jidu kambe hen ton kono wonde julbe kam ko l'islam jahata ala wona gonga yimbe yokar ko gandi shariatul islam jogi ko njubudi mum jihad jogi ko njidi mum no wi ashhadu an la ilaha illallah jogori kerul mudum ni sardi mun ko non setade annabi sallallahu alaihi wasallam wonde nadde l'islam no jogi sardiyeji mudum e jabdi dum ko non no julde jogori sardiyeji mudum di ko non l'islam ko jogli joy jihad wonti jeegom l'islam son pamani
on wi'o boko haram ko julbe julbe odon gandi on majjani on bela majjikiraade na benda boko haram kon pirraji ma da ko don baraka hen walle godo on boko haram be kambe mum ko be harmube ko to yimbe tabata yimbe en janga e ko hay so hefre walle julbe on dal islam mabbon dum en na won sa faamani ko politique leydi na won Nigeria wona politique din islam di wona jihad won ton sa faamani nani na so tay ko l'islam kay an ka julbi julu an gonda do ka julu senegal naji fo ko julu no fotiri na kon to yimbe tamata jamaaji ena maha dubi temede temede yimbe en julen na an wi hamid el koufen gawo en kidalen e gure godden ton taw buru ful fo en war jamaa juma njawn kerson wonbe jamaa e juma be na ndodum en ko musiri ken ono ko gonnon to tay julu am julu wi am ko musiri kisam an al kisiro gondani anam sallam meedan war hay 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 jama ngor hay anglise gor meedan duppet ha na maliko bonnato jama ji juma ji ben foko hefre na tawon jama ji en maha en yule gila baban baban babu ramudum taw tagaka on hamadou koufe non fasige ji kudadi na won wi ko juldu jaw ko wonel juldu on kalta ngandu nedu sen hal islam tan yo hal ko rew lawul ko rew al jukke ndam war yew yidde mudum wala balen teji mudum na kore boko rami ngon ha juldu kore ngon tay gonga mabbe tay jogu mudum foko mabbe kefti jawdi mum na be kefta rew mudum l'islam wala boko haram wala l'islam ya hada yar ko politique leydi yar ko dilere leydi yewoy tarikh Nigeria yewoy ko kan mam do ko ibara dubi chapande joy degundirdi na fof ko fulbe lami kari gure finde modum sino ko l'islam kay palta ko leydi Nigeria na mi iso te hefre be kadan to tawona ful neddo foko en andi ko so Nigeria wada ma pecci sapo na hen jene ko hefre mebe kono ko fulbe rembar tammi na hamadel koufa e basra na Hamad el Basra, Hamad el Makkah, fof wadaka barki, Hamad el Najda wadaka barki. Na. Foko fasigej. Hay dar gudum ala hen. Na. Kimbe yo kar ko hore Allah joke ndam sen mbade dine. Na. Eden kar hala dine. Kalen ko ganden, kaden o ganden. Na. Kono kay wana wiide kay won boko haram ko julbe, ko ben hande nyaworobe deftere Allah. E ko en nyawde bare ba ngari Allah saka deftere mudum. Na. Man dalen nyawde deftere Allah. Gandul Allah gandudo ko Allah wi na sadiye jirisam di ko joy na tagal shahada la ilaha illa huwa la sharika lahu shahada anna muhammadan sallam na iqami salati wa iti zakat na hajjul bayt sawm ramadan hajjul bayt jihad hedda tagal na jam hebaaki dubi jeedi di nabi sallam en fodo ngira habbede makka na ha jufti dubi no gasa go na de makka ko pete wono ko jihad hebaaki taw na ni jihadi wada mu jogi l'islam di timmi na nabi sallam hori setima Allah na aski na hajju heddi hajju hebatako baadi makka hebaki makka hebatako baadi Khalid ibn Walid tubani sa anda son ganda afami na kuma Khalid na dubi jididi na Khalid ibn Walid en hadi julbe nade makka en yare du no gasa nay fami na ko mayara dubno gas lay wolde fof de yado e julbe na onay victoire onay pol gumida halde demgal mabbe gal ni na onay pol khaybar na ndebe mbadato tigirigirigirigirigirigi ha wuli na o yi kaifir Allah holli mo de kanko Khalid ciusal makoy jamaragal makoy ciusal pucci makoy cellal mudum na o hoti e pi haabe choppini na ko hoti dum haymo haadon bayi haade na sadi siftara uhudi na mo nanata o ko kanko warno julbe kanko Khalid kanko ikramatu ibn abi jahlin ta anda ne hoto joodi o sali nyamdo sali yarde ene wode rewbe jajbe na wallobe wana rewbe triya en ala rewbe entere mudum enen en wodi rewbe Allah en lam tan gonga gonga tay momu jodi mu yaaba Suleiman ko woni na o dejjo jabaaki arti kadi mu yaaba Suleiman ko woni na ande hande mi yiri ma yeso ngom meeda yurdama
o wi gorko innahu inna rajul na be mbeta nabi sallam be mbeta gorko be cowa ko ko kawri na o wi ko bammi waddi makko ko mi meedan yaktade ciagal haylaw goto o wi ko no min ko madami ko mi runki yidi gollam de mi runki yidi debbo o wi mo dum non bari ko non ko bande ko pasma ko yemma ari aton ni o fellit yantoyten so on yirana ni so ganda so ganda karmu gol boko haram en ko dum kalantu man boko haram en war mudu golle mabbe ko karmudi belado golle mabbe de mi wita ko karmudo ko andabe wala won ko jingandabe mi wita gan jiddo be mi wita ko karmudi ala mi wita non kono golle mabbe de ko karmudi kambe non koy mabbe jiado e mabbe ko karmudo fawrem shardi wana l'islam be pawi wana e ko nande l'islam be pawi wana e din l'islam be jokki ko politique aduna wondo leydi fam na kanko khadid den o jabbi l'islam na ko den allah hokki yulbe victoire dande na di makka na dum woni sa teski ko nyane hen na de o jabbi l'islam ko den julbe dañi dañde victoire na allah jippini ayimo humo mo defto ndabbon kalata kon ene jeddira wirdu mbi al yawma akmaltu lakum dinakum wirdu ala qur'ana ala to ko kambe gonbe babiram mon gala hay qur'ana ni binde babiram mon hay qur'ana na rabu kala yimbe hal ko pamara afami na dum min jeddima allah bin al yawma akmaltu lakum dinakum dina o timmi ha gasi hankar goddum ala ko arata ciagal ne ladu wasde be famdi yobe kedo huma bindagal mabbe e majjere mabbe e fasuga agu mabbe e nafiga gombe e kefara agu mabbe be bi dina timmi hay huri ala ko arata ciagal ne ladu kene dago odo ay nyane jippine ko nyane hel l'islam beedi sabu be pamani nyareen al yawma akmaltu lakum dinakum mada timminana on hande e diina modon ko jiddon ko an rasulullah mi andinma idha jaa nasrullah so tawi allah hokima ballal gal hukumangal gal hokkarmangal idha jaa nasrullah al fatu fatu makkata mo donkuda duubi jeedidi o e no gasi e hunde o hande wara ayta nasma yi yimbe yadkhuluna fi dinillahi afajan o yande yadkhulu gor ala ko yadkhuluna fi dinillahi afajan ko pelle onon fasigeji kudaadi yor khuluna fi dinillahi fajal ko nyane hen jeta nyane kebdon oro victoire al yawma kam nyane timminan mi on mada timminan on mi timminan non kono mada timminan oro nyalom handa ben donki jangudi ben donki famde andudi aya gadi dum o fala takhshawhum wakhshawni ruku hefere be anan rasulullah wakhshawni do felis jingandebe nge khalina alislam fala takhsha umurul kabe hefere be kam makana be ala wakhshanu kulli kam min allah al yawma odo nyalom hande ya isalina kafaru min dinikum odo on gandandum on nyangadum on nyangatadum babiram on gandatadum de fro modon dabbon dambolo don be sen ciernagal ko fenande wala nangam nanga hay dambolo mo ganda ne do hal ko andi na so jira yenede wala jettede wala hudede no kudir so yimine ko non tan kudirdo hudde kay botad wiirne do ko musri na wala ko bida kudina bura don taw ci reuy may ba may don ko musri wala ko bida nabe ko kedda na ha wala jangino do ba may baban bamun bamma e tanira mum bamma biya ben ko musri ke na biya ben ganda dara ci biya jetta ke wala yenata na sayda bamma jetta woto jetta bamu jara sadi goddo wi bamu bamma baba wi bamu baba ci jeta sayida goddo wi ba sayida goddo wi bamma na woto wi bamu ni sam fot goddum ala hen na won ganda ta dum hande wona defto mo ndabon ko defto ndabon ko wuybe mebbe ha ne do ye petrol mudum wala gasoil mudum tan wadan defter mudum wadan ay gor harto jodo na ko kimi kal saaji son biya woni bon allah yum akabatukum dinukum dino tima yun allah ko ten dum no wurdu ala hen to ala hen ko yumma e bama goni ngala hen wurdu ko en hen wurdu ala mo gila ko boy ha nani wirdu ala deftere ala ko an bi mi yuma e bama ngon ngala deftere ala wada wirdu kay ha na no furi ala jangti e qur'an karim ciubi hen kam jangtu e kam jamma yalla so kiki ci e ayje na ha jom hange wirdu ala qur'an wirdu ala qur'an na sutu ala qur'an ko na qur'an mawtule waare modum ha wappa endu ci ma bondi na non ko me heedi bon tan
emi kedi ba halte ko emi kedi emi gandi wona hande tan fuddi fuddi no be dum be fala ko dañen al yawm ya selina kafru min dinukum ko an mu kuccu ndir mo ko an kaldan adi taw ko al yawm ya selina kafru min dinukum o do nyalo ma hande mo jogor don hokkudi on e timminande on dina o timmata ga sardiyeji l'islam jog l'islam bi di timmata sabu hajji koy fari lajiya min mi yadane bi do fari laji hajji mala mi alna dum gandal bi do hajji wona fari la mi yedda sa dum mi alna dum gandal mi ala ngi tirnum ko gandu mi non ko Allah kam farli e tagore mudum e hajju e qur'an karim ali imran ali ha afami walillahi ala nasi hajjul bayti man istata'a ilayhi sabila do tammin baumi hadde hen so hajji wona fari la e so windaka ko dum min kam koy defter Allah he payimi so ayam moko nyawdo wala fira moko mo nyangu ko hen payimi makka hebaaki so makka hebaaki hajji hebaaki taw jolli islam timan Allah resir makka hebaade ne ko jihadi o ma jihadi o ara dum on ko beeta do e jogli islam jog be njuli kambe anna sallallahu alaihi wasallam be ketti ma Allah mbadi fof be koori be ngaski haju arani dina timante o ko dum woni kon dum famdi a fami jonno Allah wadi Allah hoddiri ballal ko wonno sababu ko Khalid ibn Walid nati l'islam sembe beydima haju wadama o wi al yawma isa fala takhshaw warkulena kuldun don be adani ko barkino hen ko mi addi al hokki on wor kule hande hefere be jehe al yawm yaisa lena kafru min dini ko o do woni mon pabani o do puntirim al yawm akam to e bo jange di do taw al yawm yaisa lena kafru min dini ko nyalaw hande o mo ngabodon arfa mo dokkum on o do adi o mo dokkan mi on o do mo timminan tum on neemam badan mi on el islam o do nyalaw hande ko o do hefere be pepti hankadi dini mudum en hankadi wonta yaru yes wodo yom al yom wi selena kafru min dinu ko odo adi taw rekundir fala takhshawum war kula bay batti wakhshawni kula an kula kam min allah mi tengtan on non al yom nyalawum handi o mbada timminan on wada mi timmini parce que je dambali mburim wari nahu yel yo arudi yo ngapari ngol ko nahu nafar ko goran tan woni gonga ndu na won ko nafar ko mbata ba tagina allah allah ko maful allah won maful allah ya fa'alu lima yuridu allah maful allah ko wala golato men allah ko golle mar ko allah ay sanamu yide la ta lawsi be de ko mafulaji ko allah goto o kay tagdu himbe o ala on kay wonta maful ala kar yewru na ko yewru de na huuji mon don ni al yawma nyalom hande akmaltu lakum dinakum mar timminan on mar timminan on jihadi o dina mod fala takhshum ma khsan akhim akmaltu lakum din wara dir lakum islam dinan na afami tiagal nyala o do nyalama allah wi hangari an allah sallam wara tan nasir khuluna fi din lahi fajan na jera tan ko julbe be ene natir e din he punchon pelle pelle ngon wonde din timmi su din timmi ma natir e din pelle pelle idu wodon ko wodo wodana modo wodi tu min muzu on yama gira on nyalam faadi hande l'islam na tan gor gor ko pelle pelle na tan yo na biro boko haram ko jihad pelle na yi dawo be chaban jihad debbo e temere gor yo na ay yo na l'islam ni ko gor gor on penani on ko yani ha afami batto hakkilaji wona tan min belama tan mbara bela yimbe tan bari jinganu man bari ka julu bi julu neddo kala ko ene jumpa e l'islam ene hala e wodo l'islam yo hala en gonga boko haram bim boko haram boko boko sud na e damgal hausa haram be bi sud e kon harmi ko kambe karmi ben laade woni karmudo mawdo mabbe taw na ha wa iza ta allah sa'a fil ardi yusri fi awil kala na na ha wa ya gelam latif sudu bil ard dalu ina man nahnu muslimun ala inna muslimun na say woro bonu leedi be ala minen ko mi fewno be fewno ko kelato pewno pewno din helato ko jamaaji na dum ko neddo moddi dum ala ko rabbi de hakkile ko fof kam ala ko ne fasik ko fof kam en andi kam so tay kam darani do julde ka l'islam qul gol wala anna sallam wala gol wala sahaba mudum horto be tawi en wi ashhadu an la ilaha illa allah
jam yimbe ni yule hen be mbara jumman ha usama bin laden ko fasigi usama tigrigio usama gor gor bi zeyd ibn harsar ibn sarabilo ko dagno e warde juldo goto de bani wontudi jam o fami de bani wontudi jam ndo faandi gorko goto wi mo wara dum won wi mo ashhadu an la ilaha illa allah o wari dum ndo wari o halan am sadam o mo halan dum goldinde won nalla sallam fa kayfa bika bi shahadu an la ilaha illa allah kongol gorto gol do nalla sallam wi haani no yaten lendi modimo wala o nanu julu kiba julu goto mo annabi sallam feldi dum ne sahaba mudum mo buri horsinde e taniraabe mudum goto o feldi on dum do ki banon julbe hewbe nabbe jama sharalla la ilaha illallah tawaton bara na no fari jul boko haram wal hamdul ku fante wata yimbe ene jama bara dum onon dum gandi kaldon ko bandira bandira fudan ko onon kaldam onon hal pulare non hoddi bam be nan mi edem di muru adon be boko haram ngon ko gonga en nyaawir islam be nyaawir islam be ngona julbe saka be nyaawir islam onani batte dine so baade en fo balindirta ko dine yo gonga hal tan lelo ko heddi ko heddo don goddum ala fami non boko rawona julbe non hande wona julbe jango ni foti bi al yawm yaysa lina kafrum dinukum wona pour la ulti jani bi ala qur'an al dimini dini la ulti tijani arahen mala wona gonga ngaddu fere won go ngoda ko ngitta do non ngitto dum bay ngor tin mbatti akilay wona deftaron ton go winda en gonde e bo deftere kay so dama pos non per carte mariage o daye pos non paquet cigarette o daye pos deftel en be lombi mo don ngel deftel nafa tik nafa ko alwal tik joni do fanda do jogi alwal tik wala deftere non ene forno legel ni ko dum nafa tik deftel tokshel ko hagel tokshel ko bergel tokshel ala ko wona ton so na bone bernde yo yaaj tik deftere yo mawnu non alwal yo timmu dine timma tik deftel tokshel non e paquet cigarette non e paquet carte non e kaite ordinance non dum wona gonga ay nuko ala do yata ngortere jam jam ti nani non ndoken ngope hala non ngope hala mo jani bi mam al yawm yasallina kabru min dinu on firdobe wonde dine ti may wonde ala raja gam on bi on pen non ko nyaren woni jid dine woni jadid ti ari njanga isa ja rasulullah sallallahu alaihi wasallam to tay wodan tan 46 85 44 80 musomi fili fi on wiide huune ala non wala ene wodi e tabitindi mi rokato ni modam tik sumi feni ndewe don tik ko min don yimiri bim so tawi wona nyar hen beedi ciagal mudum nyar odo ay jipinde al yomay selina karum dine non nyar odo ay jipinde faade do jaar hen do ene burinde dine o fudinde faade e nyalama ay o jipporonde tik ko be naati makka no. be ngarti ko reema be wujinaaji ko ene buri ko ummino madina munawara ene ari ha nyag ha ngabi arfa ha wodo ay jipio tik ene buri dum dal sap yoro hon rakilaaji modon ni no ha wonnefse belad pitali modon ro ngandum no do ngandum tik njede lewrundu alhamdulillah rabbil alamin ko ramadan gonden no al hawrdi en kadi o do nyalawm hande enen woni sappo e jeedi meden nan hornobe alarba na hande aljuma hande walde badri kadi wonno ko aljuma hande sappo e jeedi hawri kadi aljuma hakkunde walde badri e walde uhudi so dandiri timmani lewru ala so dandiri timmani lewru walde badri bi mame walde uhudi so dandiri timmani lewru de tawno walde badri nde wadata nde taw ko be somoynobe tik bagage mabbe arti be nanni makka ko non be jimtane bagage he taw tik be ngari ga badri ga kambe heferobe nam mi chan ahmad tidiane jallu chan ahmad tidiane abdul no wiire si yewtere makko heni tik be piya maga habbe choppinima be pokkiti be parti ton tik makka ko he mabbe warama kambe heferobe sandalbe nam jonon be mbati sunnu o mawne mabbe nam be mbi joon fala budda bon hono ngayari mabbe ko be tono mabbe naam
ko be dañano ko ujunaji cefan djoy min kelde kangi be dañu hen dum do yobe cior kabirde be duttoto julbe to be bada walde wonde di pointa ganani ko dum on sababu uudi kuma badri wadi ha gasi badri ala dim gol wala tati to kose na wadani boat yashira gari de walde maunde ay cagal non de odo jahiya hefti makiyan ko be na ha gasi nden be koti en bi jawdi haa haa bodo fiso feccede yo be dendin e mati galle darun na debati galle batterde mabbe e mi jogi ton mato galle to mi joni bari ko ni wono jahiya hebi en ko ganyo tan dan ko fof so ten dum kabirde gilay dabeje haa e fof fof kabo en mabbe e be gonde on sunnu e don don metti ko dum addi uhudi o nden be duttima den men du tima e odi nam odi wadi koy shawal si odi wadi koy shawal nam badri wadi koy korka ramadan ranko shawal so dandiri mbi mami nam buran lewru wallahu alam nam fam si badri o ku julbe poli si kono odi o nam ko kambe hefre poli si ni Allah gollir dum na sabo nen hamza wara nen musa ibn umayr wara na sa'd ibn rabbi nyati abdurrahman ibn awfin na ko nen wara fami mbara kala baraji non de Allah hokkuno be hen kambe ansar en ko be muhajirin en e kambe julbe di be fo kala ko Allah yennobe mojjare en dum don lewru en den don waldi Allah yedenen na kala do Allah wallo inde mabbe na e mojjare e martaba na yo Allah yeden hen sabu barke lewrundu lewru korka ndu na mi wiani odi koy korka de ala mi yan non mi koy kumturandu nani mi tajani katan balde tel na kono bal sikiranti ma lewru e sikam sikam non ko sikke sikke ginal e gawowo gawo ginal wi e sikiran ko jufare ngembe gawo ko so tajama nyane hen gawo hewata liddi na sikku non wana lewru wonani ko pula rew don men jokon ti lewrno baton hakille baadi Allah wadi hande enen kam en dañi sappo jeedidi men nam bata hakille e asakeeji modon ti e mudduuji modon nam baton hakille kadi e ko nyamminton e ko jarnton ti mbakkon hakille e jejji modon ko do non faade lewru maadi do jejji buri hewdi ti Allah adri halde ko nyaw ti ko are kono adi tande ngantu ko nyawbe ti wana danibe nam walla jartudindo na walla goddo ala waadi tande ngantu na ko nyawdo wonon ko nyaw buri yurminaade so neddo wi ma mi hulani hay hunde wi ma hulani Allah taw ko ardi fof ara huli ada hulani hay hunde sona Allah afen asusa basal susa nyaw ah basal nyaw na ko ciudaru asusa ngwa asusa yana basda na ahoyat yana nyawda atampat ngonta ko damini na fere ma boni damini ngata ala dimbago ala baymu sogal na han do mbatuna kilaji Allah adi itande ngantu e korka ko nyawdo nyawu non nyaw o kala no fotiri ko an ande Musa la maade baade hebi ma lor na to tay ko giyal so yitere wala so nyire Musa ande kala ko wayi wonde baade ko an ande ko nyaw Allah wi ma ala wata horsa hori bakkat na jara en an barka dani ka nyawdo Allah wima ala fa man kana minkum maridan aw ala safarin nam nyaw o kala no wayawde hay sinno ko debbo ka cowido nam ada andi joni a wuddo yi wala ni a wuddo yani ko rangar ngonda ko pefe dum natani tampin dema nam woppu korka ko boyan ko tan nam docteur goto heddi nyaabina musido goto min kalde o wi kanko joni rewbe en gadde do hopital mabbe do nam maamo rewbe tato tini dede mudum en boni bonno dum en ko korka tik ben kam dañi ar baraji tik to tay kay wonti ha ada lorla ha ada bossa wala reedu ma en bona dum koy fa on bandira bam rewbe on kaldan mi on mbatti hakilla yon burani adla yiddi rewede nam on burani Allah yiddi rewede Allah buron yiddi rewede tik sabo wi o ma khalaqtul jinna wal insa illa li abudun mi tagirta yimbe be e jinne yidi wana mi tagirani mi tagirta yimbe be jinneji de illa ni abudin sonabe dewam son biawani mbi on Allah wi
neddo rewata hay ciano fo poto wadi ni wati ni alluy tegrani bare mare so rewe ciano fo padi wala lajo gada mun ko nafar na aju hatta mo julla tam horde ko wona do rew na boro jefte ayjata do bada ko mera don ko ha na wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ono mo be jafal mi tagirta yimbe be jinneji di sona ha ndewami ngam ma uridu minhum rizqin hayundo la ko jirma mabbe e batte ko nafata hay gunda la kadi ko damini me mabbe na kambe ala buri de rewade tagir yimbe ko haade bodo o tagirani be sona ndewu na o wi o tagirta yimbe be wona o tagirani be hande o tagirta yimbe sona ha ndewamo fami na dum non fadde non ko Allah yide dewal Allah ko on rewbe so tawi on kebi di non dede wala ko nandi hen na on godon badde hen fukka fofto ha on dañi ko jasi dum walani saka non buri hawnaade humam binnagal na nam so be beli pingu ene bonna korka wala bonata korka na so bonni rewani on gaada andi yaata hopital pingu ko nyawdo wol ko namra pingu sen bonna anka so pingu e fodor kala ko wayi wonde anka so kala ko bonnata korka hangade bop bada selari no ene bonno ene mojjini yo an kay woppu tan woppu ni tan beda no fa man kanu min gumare do Allah ari taw jabande gado ko masallani no anu andref man way kono wana non ko gayna ko wala ko gawo wala ko jengino no bada tampa sa wala go ala dum ala hen haa jengen gol wala meccal no ko bado ngal do meccal tan mi baba korde ala dum ala hen awada kay Allah sabo so tawi ala ko heddi non so tawi kare ko dangal gonda ko Allah newon ma du dangal ko gida tum min arab kay no ko nyawjia alay sabo wana don hon sofere meden transportuji motobe nokshot ngar do kayri wala umodo pay dakar wana be ndembi be kan ko meccal mudu men ko wajib mudu men ben kay yokor ben kay tempere alna du men ko jettudo bagasel mudu men sako sel mum faydo nokshot wala faydo yalam lam wala ko ada andi ko ko go caga la gara ko no la gara ko badi yarante wada ka barke kala boko ara mo jida wala fasi kudo ara mo jida kamati ko to ngummi ko nani na wana so faire transport wana be oto mo odo to ko so baade an ko dum won meccal baade an a hin sira ko ko dan to mi jeda ko meccal ma batta na ben jamra ko yo taj ala wa gonde ko arkaaji mudum na ben wana dan ni be ko yawbe tan en yaa temere jeegum kilo temere jeedidi kilo wana be biya be ko wotu be ngar ko won maccal mudum Allahumma no sona ono wot be batti hen ben ko dandrob dum ko Allah kam watane ben dandrob wor wor kisude do en auction so fer dogno wala goor fotani wor Allah on te on foti wor o ma and daba mako ma ndi yewnde o ma ndi fofu kadi wona dandido sayi kayne dum yeso tay dannima ya ustu julde ha won hakke bal nay do nyibata do adani kala sofer balo do no xot bal nay tay ko jeno jam kay ha sofer jeno do jam do no xot bal nay ala wona gong ala hen o musta julde den kono kor kay o hora kanko sofero de o musta julde kono kor ka kay o hora ala saw dum wona dan gal wona o ustira julde non ko kiloji do yehidi di ngam ustina dan gal ko maana tan e do ko hatta mo horde kay ila non kanko mo andi banduma ko hatta nan ko sofer ni ko non maado mo duude ko wayno drogen e padde mabbe de wala mo duude gede godde be dum hangari kanko wadi hore makko baado mari banduma kon way ala sago waasa horde o yobu ya ko de gede faadi e wonon non jom chaguji en tik jom defuji en pamay jejji e korka na ene wodi ayobat nyaloma goddo tan na kono jejji ene hen in sa am dima ko kafara mbata tik jejji ko didi na jejji e korka tik ar yejjita na ko hoy tik dum basi ala hen ada yejjita mbada na taw ka teydo jejjido taw ko hoy na so tawi a yejjiti a nyaami ko hoy wala a yari ko nyalaama goddo jobata arab non wiira kala ko badda ay hunuko ko nyaamdi batti nyaamdi ko nyaamete na kala ko badda ay hunuko baade ko njaram wiite ka yari kal pular non don daddiri dem de kewde ene sernda kanyum na
enen ñamdi tik ko ko nafsurda na mbadda kono ko nafsurda kono arab na mu jarradu ma sa jefti tangalere wala gerte na a weddi ma kono ko wala felso goro na tan be reka ñami tik kono se tay ko felso goro a weddi ma kono ko ma do xe tu ko mi kordo na wala dum yomnaani dum won ko hoyi ko wallahi sindo ko tangalere a waddi ma hunuko a tinani tan ne kum kor xet tu gasi din don jejji yomnata ma yalawma wabre woter ndiyam a yettima tan wari fup a sindu ka ko xek yetta ak goddol tajani wop dum yomnaani wa inna ma kay ko an girto o nyamdi o ada andi ko nyamdi jimda ko do cherna don dum do woni jejji tay jejji tay ada andi ko nyamdi ada andi ka kordo girtan da nyawdo wala girtan da bingil ma wala girtan da goddo wala ko hore maada nangi nan dara muddi ada irta an atay lobbida kafara an atay lobbida ganduda safi ngukida ngandu a safani ngukida e ko sori ma nyamdo ko do kafar wadur manani ay sa hakima ha gudul ma tayi ala ko nafat xex xex ni ko antay lobbi yewda safi wala safani safi a andi a wukiti safani a andi a modi a wukiti safi safani kam naati hunuko ma tan andi a humpitima ka teedo kafar wona ko hoyfinde wona dala ngoppe ngoppe yiter ga burmud sa irta ga kala ko safara ar furi andude a defani go a defi tati na ha gila ada defani hawati defade hor ma wati ka defnade a furi andude on jom barmi yen be batti hakkilaji dum do dedo gede na nani kala ko neddo non yejjite dedo gede ko wayno albaaki anda chefene wonu foti na dum yomnatama abi dem ran jam kar maran khatu basi tangalere fodde kad naftoro ko na so sa wukiri yara goro konon tamurore konon de do gede ko jorde biide kom kon wona kay tay tawdu fetande ne jodi wal tay gerte ene jodi ata ene wade yetti wamra gerte wadde hunugo yefti kaas rewni han fu me barka ba xek tu ya ala angay ko goddul ma ngolli tajar angay ya taw wona kafaro sap mata na wala fetane ko sam dow njourda njirulda boy mu goda fu na benoy nge go kom kor ala wona gonga kafara ala kono ka jobo nyalawo kali on kongol wiide be gakko garno de anas salam wi e mate wana won bi kanyum de na e halkima sabo korno nyami nela wi ala ko alla nyamin ma be be mi jagore ngol do kongol jom yobata nyaraw na bonne dagal mabbe e fasiga ko mabbe mi ko malika ko be malika yam ko ku yare fo mo yaran dum ko jul do dadu sanani jul do jasdo ko jado ko malik limam malik yarani na bimi sanani juldo jasdo na ko biori ma malik kayim tan yari dum ko liba malik yari dum ko cierno may cierum e bawu cierum fu bayi tuti dum ko allah wadi hay dar godu malahi hakko tan bukhari mum biito no na onon mawbe jom hadise janbe so fu de ramadan hakko ma ko liba malik dubi temdere ci ban jetete o do gandi ngar ko taw malik en gani ko badanno na agasi wona ru seram bi seram babirabe ko ben maligan jangini wala ko aliko diko ngati mi dan do to boyir fo yoy gonga day tan yo jam day fami na batakilaji korka ni modondi amma no so tay ko yejjide e gede mawde woni rendede en wala ko nandi hen na dum kam so tay tan ka taydo ko kafar godu malahi rendede na dum jom rendataki renta jom surum tawti nani ala wona gonga yum reda jom sun taw tinani no taj gol ndiyam wala jargol ni ala dum ko kafar tay dum ko kafar kedo gere kam wota namdo dum rendo jom sun kay so tay kafar dum wota namdo dum serambe dum wankal ko bonne dago wala ko nandi wala ko hal simme dum fo ala buri jasnudi
sim harmi gira ko na korka yar sim harmani ko karmud na yar sim harmani ko karmud to sim harmani ko nda gorda goppe kan bone dagal o telfini seram bil sim min harmi ram bad sim me kafe sim me atay wala godum godum ko karmugol modon e bonde modon nedi e bonde modon nedi Allah e bonde modon nedi din Islam ha fi Allah harmini hunde Allah sallallahu alaihi wasallam hunde hay hefere be karmini hunde min bojjani ha bone wadi joni ka onji ngari yube hefere ko poti sim en harmi jibbe hefere bo potti hande yamba en harmi doroga en harmi te dum do fo jibin dum ko sigret wol ko namto dum do so na bonel woto mon l'islam ono namto be radio bo woto bonel l'islam enedi ndokke seram be huru maaji mudumen kaalata ko l'islam kaala ko yamira ndokke seram be gel mudumen ha timma to hafere mudduji to tiagal kay on jabi dendangal ko annabi sallam wanno wala diina yadata ko e zamanu eno yarata fof heen yimɓe jadata kono ceero meɗen hay sinno ko coosoni eɗen jaɓanimo kam fodde kam gandal makko ngal kanko Mamoudou Abdoul Sow nde o haali no yimɓe potiri darorade e diine hee o wi sa yi jama annabi sallam nde ma hirama leɗɗe walla ko nandi heen ko ɗon zamanu tulno o wi sa yi joni eɗen mbayla eɗen mbaɗa andiraji eɗen jon ha yooɗa eyyi ko l'islam o way noon enga l'islam yara ko ɗum ndeke noon so tawi ɓe pelliti haalde ɗum ɗo e konnguɗe mabɓe kamɓe sallotonoɓe won gueɗe nde hunde fof ko bida walla hunde fof ko sirku ɓaade ɓe pelliti kay andude yimɓe yo jaade yo l'islam o yaade zamanu kala no newri e kala ene yoɗira hen fof ndeke yooɓe dangnu ñamde kaalis o ne koye génération jeeya muddade kaalis o ɓaade kay jamaji ɗi en mbaɗe andir jamaji galano e zaman ala sallam nde ala sallam nde maari jamaji muɗum tugaji e ɓakke nde nden maaro ko nden maaro muddete muddetno nden tamaroji muddetno nden kosam muddetno nden fof yidetno joni ko zaman ko jama ala sallam watta andiraji e tarasuji e kangiji ene yelka jamma ñalawma ko jamaji ɗi fof mbatti waɗi e ɗum ko ndeke ha hande mudduji ɗine haaliso yo ar maaro koye wadde ladde kaalis o ɓuuri wawde humtude haaju ɓaade mbiɗon kono yimɓe guuri aduna o fof wuuri ko wuuri ko kaalis mbasen tampude e maire mbasen tampude koye mon maire mbaɗe kaalis dokkon miskineɓe pofta mbaɗe kaalis dokkon miskineɓe pofta mbaɗe kaalis dokkon miskineɓe pofta dokkon law jaada e julɓe ɗum tan woni hen sa tawi noon a waɗi hamse maɗa ɗum koye ko andi hoore maɗa ala kono kay woto wi kay gonnel sallam wima noon a fen nanaso sallam kay nde wima noon nde nde a tawaka a feñani kañum ñawno ko ñawore muɗum nde tawa yimɓe fof ndewi hen sallu ko maratu mun ni salli golle makko e gueɗeɓe makko foof kono fofo kala ko wanno ko zamanu yeehi ene yaare yesso ene firta ene firta ene yaade zamanu no Mahmoudou Abdoul Sow wini ene firta zamanu zamanu on ad l'islam namdi ko moƴƴere namdi ko yajede namdi ko cinkal namdi ko yadde saabu sa nani neɗɗo rewi ngol ɗo lawol e pommugal yo refto ngol to ene yiiɗa hande lawol ngol neɗɗo rewi fof ngol ɗon artirta ɓe joolay otoji walla ko nandi hen walla ɗeɗo gueɗe foof ko hono noon ɗum noon mbatta hakkillaji no ganduɗon no sari o waylori ni walla no nokkuji ɗi mbaylori ni eno yimɓeɓe mbaylori ni dendangal gueɗɗe foof ko noon tan mbaylorto ɗum ala ko wi tan kala mo waɗani maaro muddaki ɓe ko fasiqe ji l'islam tan hay dara goɗɗum muddaki maaro fof muddaki ɗum ko haala ko maaro tan ñamete wona gonga lanta naalol birra hatta to fiigo maaro yubbino haalama haaltama won keɓata moƴƴaral nde jiɗɗo nde sona nafuɗon ko ɓuurɗon yidde haalama haaltama haalama haaltama nani ɗum ɗiɗo ñooti hande ɗe ɓorata ɗen walla goɗɗum mbata ko ɗiɗo nai sallam ɓorotono ari koye zamanu meɗen ha ɗiɗo ñooti ɓono ɗen e ɗeɗo mataji ma ari koye zamanu meɗen zamanuji garino ko ɓuurɗum faris en ɓen kay ɓuurno maade ha hande mataji muɗen sa yiɗen mooli Allah l'islam o namdi ko dinullahi yusrun dina Allah koko newi yassiru wala tu assiru newo newota tinne ko woni e zamanu meɗen sa wiyata abbo e konelaɗo waɗatno hanki e hecci hanki a jogorani yitude ɗum a heɓata ɗum ala ko keɓata ɗum ala ko keɓata hen sowona bonande mbatte hakkillaji moɗon e nde moɗon Allah no fewi no fewi no fewi no fewi
yarlundirde yafundirde joomen o ter e yarlundirde yafundirde wona ñande juul tan dabba yarlundirde yafundirde gila korka su tay non ko ñande juulde a wadata hitande a dartum wuri haade wirto joom o don ngurondir o don durondir ñande juul tan kari ñarla ñafoda on yafo ko woni ha inna matabara ala layli lin ya'unu suwa be jaalte wala ko bi amdin non kalmi halan Allah jabanta tubu buya ko baddo jabanta tubu buya ko baddo e majjere mutinani wona be amdin kay min tay sada wala ko ni sada meta woni sa dari mo dawal sudu yom ni andi julda wi yarlo yafo won yarlo yafo nafar an wino ko ante ala ko bawda yam sada wala e sada meta foko non biyan te Allah wi ma ko toyndo e majjere to wala anda tinani won jabanta tubu buya kono bi amdin teydo won ko yafata sa wi joomu yafu yafak yalla ken ko sey nafike daro ina do wi ñande julde yar lu yafo wi yafak te ada ay asya na namna ko sorti holli nafike dambal ko andi mbako don ne on wiade saade saade wala saade metande ada hedi a wiani on julde wadi ko bon rutu yafu joomu a nanda ko ngol mi yalla ken mi yafake de ko joomu no kam tey ñande julde ita dum sada wala min tey sada meta ko min tey ala yar lu yafu ñande julde ita dum haydara koko adi dum batta kilaje koy modon e koltuji modon e ko jahato do modum ko koltuji dugotede jamma yelawma di fof yo selle modon tan hadde di yo selle modon daranade di habde di koltuji bodi di yo selle modon habde di habede majji woni yato darna ay koltuji di batona kelle besnguji di kam kadi fof ko non tan Allah golliri koni Allah yidiri en enen hawrube odo zaman kati ne jamaaji di e yewtarnde ceerno mahmoud abdul wanno haali hen jamaaji no poti worudu ha o yaani hen ha hokki hen uddi tan de wonde faayida no feewi sabu jama ñere pumugal ñene juldunde wonno sunna tan ko pummori ladde e dingiral hay sunna allah sallallahu alaihi wasallam meedi pumude jama mi teskaaki min mi anda mi yawrani dum ko dingiral na fam moytino ko dingiral fam moytino na dum wonno sunna o yaani non baaden masala mojo o wi sayi dum don joni jama yi dana pomme ko zamano addir non gure de ene bitindiri na ene bada fof be kewani wopput hen dingiral do himbe ne pommoya o ibara na o ko teskuya dum non deke so tawi yimbe jogi jamaaji mudum en ene woddi dingiral ngal walla ko nandi hen jama dental ko dental tan goto fo ene bayi fombude jamaamudum wana kon so wana dum ko fombude e dingiral ko dum woni sunna ba don ko zamanu no biruden ni no wiri ni wonde zamanu arde fof e diina he ko non tan yarete hanga hay so mi dañi o pomma jamaaji hanga de bare dingire de ko gantu gure meede mawde e ko nandi hen wonde joomen kebra dingiri hay gure to kaasi de wonde joomen kebra dingiri hangal so wonti e jamaaji he fam marhaba yo bali non dum wana yidudi sunna wana firtudi sunna wana firtudi ko anas sallam ala ko maslaha maslaha himbe mato na gilu no fey kono amma kam so tay ko fam moyde kay ko sunna kay bari ko anas sallam nyimtinta do wado no do tan ko do an badoita adon non riwi arti dum na sa jio kan warma ko jama ma ko do wonno do galleji takkide no fongita malabe hay sino ko dingiral do fono ene wayta woru ngoy tima don na o do masala ne masala muhimu ma fali hewbe kam ala sabo ene ko pomugal nja tan ko pomoyto de mi ngoram ko ton yani ala ko ala ko di ko dum no jama yidi na ene batta fomede ene yaade hen wona yeddude sunna ko zamanu addirri dum ko buri tegtude e ko rokki on darbu misal e zamanu so waylima no waylorto baade wonti lor yaade dingiral to wala ngala dingiral hangade ko jamaaje hay sunna yaade to sunna wonno hangade wonti lor ala hay hunde do jamaado do yo fami don ko dum do hal donde on musiddo namdi no nane woni to kongoro to batte affaire boutique tijara wonde wumo rendino bitigo e der on sanga non bitigo mata wodno way jonnon on kanyum jeyno bitigo e der on sanga non woppi bitigo yani
wodi non nyamare di jogino to jettanno magasin gaji de jettanno marsindiso jon non ben ndewam bele ho kanko gonnodo hono waddi mo yobde mala waddo to kambe didi fuf rendunobe woto wannoma hen o liggo kanko liggotonodo jettanno to magasin gaji to marsindis jon non magasin gaji yom en kedidi o kalis bitigo non yani bele ho kanko yobata mala ko kambe didi fu ndendata be joba kanko badanodo badanodo e bitiko ko kanko jettoyerno to magasin to marsindis bitigo non wodi yani e ndar on sanga non kalis um be gane ndewma kalis jom magasin rawma kalis bele waddi mo kanko yobde mala kanko gonnodo e bitigo badado e bitigo jida e jom bitigo ko kanko jettoyerno do marsindis ko dum woni suwalo namdal ma dum ko heewi hande gollondirede non wona ande do dum non jojjina non ande affaire commerce gandal men heewani non jojjina tan ko lewru korka dum tan jojjina do goddum jojjina en do kadi do wona radio ko jewte meden tan en ko meden sha ramadan eden barke non sha ramadan ko jewte korko non e radio ji mabbe he ko be jewtata ko a yed be be ndedo tobbere hande ko ndedo cerno o jewtata be ummo den tobbere be jejjirni ko dum be jewtanno wobbe namdo ga henna na duga labal arango jompucien so tawi on bi ka don kala masala goto na hande ko gonga hande ko jokkere endam na kaleten wala hande na ko fenaden harmiri kaleten wala hande ko affaire jejji korka kaleten ala ko den puccu kari maji wala bamgir kari bonni gesa tobbere nde tan yonde rewe miida non gadda o do masala e der nde do yewtere ko ha fere korka tan njojjinir men do amma so tawi ko batteto njeegu to wala goddum na jettudo o ko kanyum waddi yobde baddo moy biri ko wanda haaji wala kanyum ko bagage don andi kango wanno jettiro so tawi kam yamirimo be pecce so yamirani mo mbolo e bonum kango jeyi bani mako wallahu alam assalamu alaikum warahmatullahi السلام ورحمة الله وبركاته شرنا أجارم يا اليوم